ñande hoore biir 22 kors ujunnaji ɗiɗi e 24 caggal jibinede Nebisa mo jami kise ngone mumo ina hawre aset 16 taski hitande 1445 fergo ñalde malande men kettoɗen law guure fulfulde TV jokkere tinndol ngañgu alaa seeɗa fondu wi ala daddo o to yejjid famdude haɗata barke kadi ni o ɓuri en ko doole kono wona hakkille jinmi ko ngara liggorɗen hakkillaji wonko jimmi mbaɗanami jinmi ko ɗacca ha ni o faye lekki ina ñaama ndiwa dubba cegeneji ma e gite mum beele ñiwo ina wuma daddo wi so ɗum tan kay mbiɗo wawi daddo waɗi noon ñiwo wumi fondu jokki fayta faaburu wullito yi faaburu kadi faaburu yi ñiwa tooñma ala mo gullittoɗa so wona min te min so ñiwo yabbi kam tan mi lakñitto fondu yi faaburu jimmi ko liggoɗoɗen peeje ngam ñiwo ɓuuri en ko doole kono wona peeje aɗa andi faaburu won ko andira ɗo heewi no wara ngoog fof tawata ko ndiyam woɗɗani ɗon ñiwo koko wumi yiyatade balɗe fof bayarani jimmi ko gaska luggi ka nanaɗa ngara keeda o to bange e makka keɓa aɗa ngooka beele so ñiwa nanima ina sikka ko ndiyam woni toon notito e dane ma yana e gaska ka faaburu wi so ɗum tan kay mbiɗo wawi faaburu heeɓi caggal gaska ina ngooka ha ñiwa notiti e dane mayru ñiwa ari ha teɓɓiti e nder gaska ari ina hoyni koyɗe fondu ari tawi ñiwa ina ajjiti e nder gaska ndu wi ñiwa ngañgam ala ko bonnanma mi añima a wumi mi añima aɗani ajjiti e nder gaska ñiwa wi wallahi ngañgu ma won ko bonnani kam kay mi laaɓama ndekki ngañgu ala seeɗa ko e sawtowol mo laaɗa diallo mo liggere pooli boɗeeri arɗo dia mo windi ñiiɓi e teŋellen jaayi mo juude jeeri lawguure fulfulde TV wi en hakkille ma ko desdal ɓurgal mawnude ngal jogiteɗa woto ɓolɗin ɗum woto hebbin hen kecce e cagarte aaw e mum gandal pinal e kala ko nafata yo jam ñallu saro e adnaru ndu kala